إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار e bandiraabe caggal yettude Allah e juulene laaɗo sallallahu alayhi wa sallam e yewtere men hannde rentinde geɗe goɗɗe nan to jikkuji ɗi moƴƴani aadaji bunɗe sifaji ñiŋaɗi ɗi sariya sali sariya yiɗa ko noon kadi sariya rentini ne laaɗo Allah rentini joomiraaɗo waɗi hen podoji cappoji kulɓiniɗe lebte cattuɗo wonande gollowoɗe ɗon goɗe anani ɗum woni ko wiyete fenande ko kono hannde yimɓe heewɓe hannde ganda koye fini fenande nde ɓe nguwi wadde nden hunde wastahanu biha wa tasahalu fi amriha fadaraja alayha arrijalu wan nisa gonnam jeni yimɓe heeɓe hannde natti jatade fenande ko hay battini neɗɗo fof nanɗani haala fenande goɗɗe no hulɓini kon rewɓe worɓe fof jani hen juyi nattu bihal majalis ja ko ɓuuri hewde hannde jonɗe yimɓe ko ɗum ɗon woni ko ñantirte ko sinkirte waɗoɓe théâtre uji en bonnitoɓe diine en waɗoɓe gueɗe bonɗe fof hankkadi jogi popularité fof koye dow fenande tan ala fof ko ɓuri ɗum ɗo kam wonde aada bonɗo ala ko ɓuri bonde e nder ɗo siforade ko wiyete fenande ganda hono mum bonde fof ala ɗum woni kala hunde taw wona noon eyyi fenande wona haalde tan ɗemgal ala hay dillinde hoore mum mbiya hunde eyyi tawa ala ko fenande walla mbiya hunde huta konde ɗum kadi ko fenande joforoɗa junngo ma mbiya ala taw ko noon tigi wori ɗum kadi ko fenande anani waqad yakunu bisukuti walla ni fenande haali tawa aɗa andi gonga o deƴƴa eyyi ɗum kadi fof koye fenande goni ɗum waɗi gornami woɓɓe gandi mbaɗe fenande mawninama hande hay jiyan hunde nde moƴƴani wattama ko moƴƴi ha ko moƴƴi go wattama ko boni fof batte fenande hatta yura hasan ma laysa bil hasani wa kay yura siyi amma laysa bissua gonnam hande mbattiɗi bidaji nana cinka na mawnina na ñanta biddaji kay bone waɗi ha so watti waɗede nder misida na haran jihar ni yimɓe na ndara ina anda ɗum ɗo gonnam binoɗo yimɓe wiwama misidaji o ɗum ɗo de yimiraka nder misidaji he gonnama kadi jeeya bidaji mbattama ko moƴƴi kadi jeeya sunnaji annabiji ɗiɗi ndiwama ɗi kaɓama ɗi bonnitama ha yimɓe cikkima taw ko ɗum woni fof ko fenande jeeya fenande sawi tan penowo ayi neɗɗo jas ayi neɗɗo mo wona hay batte gonnam fenande kañum addanta neɗɗo ko koyera e jasere ko noon kadi koko ɓuuri jaase gueɗe fof wonde fenande anani gorna ko wiyete fenande kañum so ari bonnan maadi société maadi o société rendu yimɓe maago mum fenande so ari waɗani hen gibbi feɗɗita nden hunde seeka ɗum anani ko noon gornam koni penowo kadi so andirama fenande hankkadi hay goto wonta teddindemo a saame guite yimɓe hankkadi hay goto hoolata ko haala ma hay goto hoolata ko gollal ma ko hondani fenande kadi ganda penowo a hadis andannasi matruka siyama ko kaari kaari haali gay gasi han kadi hay hun taaliki ala hen so seedima ɗo hunde kadi seedankagal makko kadi jaɓetaki eɗen gandi fenande ko ñaw bonɗo ko hunde bonde kadi banggal ɗemgal ko maradul khatir min amradi lmujtama jeeya koye ganduɗa ñawuji bonɗi ñawuji renɗo gonnam addanta yimɓe ko halkade
e firtare wonno ko jikku ganda nyinga do yarata e islamagal yadata e imanagal alani fenande ko jikku nafi gebe ko jikku malkisabe alani sanani tan fenande jumraade der qur'an inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati allah fefinto fenande ka ko bembe gonginani allah yo fenowo gonginani ayeji allah de allah ko be ngoni fenobe wula ko mulkadibuna suratul nahl ayatu wa tamadar ajju Jibradu la'anat Allah al-kadhibina kuddi Allah woni do fenobe Surat Al-Imran chapan de jeegom ego Jibradu inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab be Allah fenota Allah handota ko on kay fenowo pakitin do ganda bonande fenowo Surat Ghafirina ga se jeetata konon nelado sallallahu alaihi wasallam rentini ko wiyete fenade wa iyyakum wal-kadhiba fa innal kadhiba yahdi al-fujur kon mi rentini mon wonde fenowo fenande addanta neddo wonde ko fajiri wonno fajiragal huccinduma ko jeyngol direct o yisterata bani adama nona fenowo gorko no fena khaw yunde bangi allah to odo ko fenowo hadith mo ganda sahihul bukhari e muslim ala ngande andubi hewbe kadi nyingi ko wiyete fenande ko be pinnini kadi malkisu e kite ko wona fenande bartan mum gaftare bonde gonde hande ibn hazm rahimahullah o yisikki ala fenande kay ko hunde jasde ko sifa nyingado o yidum no jaa ko ngandaa sifaaji nafiqeebe kono kan jaa ko cireele sireenu kefaraagal ko yete fenande go annam kanyum e kefaraagal kanyum dan maataw kefaraagal fenande won tan glas mun don baado dirino fi sen jeeyu kadi gando goddo yal kadi o jimaa kulli shar kala kay worodde kay rinde ko suyaam kaari ko fenowo gasi hoko biyata mo goddo man kadi ko burdum bonde ala wonno fenande de kanyum no hoko jibinta battan fenande ko ba gaftare wa khubsun ganata ijuhu li annahu yuntuju an-namima kono kadi ko hunde sabde tan jibinta fenande jibinta ko gede bonde gede chobde wonno addanta yimbe yaade no pewaydo yimbe fenande wona namima ada happa yimbe namima gal addata ko ganju ade ha bamta halaji yimbe ada hala kari wini be di ganju hakkunde mabbe dun al-baghda ko yete ganju gede addata ha joni futa al-adawa dun ganju balew anani hankare dum non woni so dum tabiti e der rendo e wuro e galle ko wiyete hankade amnu ala holare ala foftere ala yimbe gontan ko non koy habde tan na cipp gor fo na malla goddo gor fo hankade na hala goddo ko boni wala rahat ul zalha qila ma qalla sidu qalla sadiq dum wadi wiya kala ganda pamdu dugo gongiran pamdu dugo hala ta gonga pamda si hilabe tan ganda gonga mu kalta o en pamdi si la e ma pamdu ngal sandira ma ka fano wal gote shura an hala o yuma shayni da fakkarta fihi bi adab lil muru'ati wal jamal o yum yan hunde kay burne bonde kay sa miji man tan nedda gal ma yihi mari ma yihi min al kadhib alladhi la khayra fihi wa ba'da bil baha'i min ar rijal o gonna fenani itata hebay do worbe janet don tiddinano ibe kursinu mo yida kono batte penal gonam natti jarde hay batte tan do wari goddo yi li hilatun fi man yalimu wa laysa bil kadhabi hila min kay neddo bonir jikko fo me da waddi de mun masala ha heddi kay fenowo o wi fenowo kay chaktowo linyul chaktowo yimbe yani saritowo rendo man kana yakhluqu ma yaqulu fa hilati fihi qalila jorato tana bo tan taga ko fenata taga ko halata ko fifi do tan rangal de mun hala on kay ganna sa wada wadde mun masala na tidi koy o takhluquna ifkat on taga penale tan rande do penale hande tagaade yimbe nam bazie do yan en bari hen hay dineji mun jaddu yado yina lado allah walla yi hadratul ilahi ngabbido al arsi yide jomiraado tet a tet nan fo dum na hale hande feccere gede batte de misidaaji men ta ko ni tan ardi mo won ko hulbe ni innal mu'mina haqqan la yakzib ganda gonginda allah tigi fanata kono kadi ganda so feni tan firti imana gal gal won ko ngali hen yani won ko yi hen annabi sallallahu alaihi wasallam miri namna dima yakunul mu'minu jabana esli juldo nona kuldo redo wi aha kay qala na'am ila yakuna almu'minu bakhila am bi juldo nona tiddo jungo bakhil sunage qala na'am wi ahana fufna wan jabanu kullu rido jamare be tan warta dum bakhilo kan gorok ko be jabbe ran tura dum bi bi ayakunu almu'minu kazzaba juldo nona feno qala la wi ala wonno ganda wiyete fanande yarata fidrat allah allati farar nas alayhi almu'minu anani annabi sallallahu alayhi wasallam yuti almu'minu ala alkhilal كلها الا الخيانه او يجول ان وين دي جده فو سنا غاندا كو ينو جامفا فنان دول كذب رواه احمد دون بندرا بو ويته فنان غاندا كو مودا بوند جاكو بكتو جي برد مولود من اكد الكبائر واعظم المحرمات اشنا الاخلاق والصفات ان كان انسان ني فنان دا كو سيفاجي نافي جاب دون جاد الله سبحانه وتعالى ركي مود غونغرانت يتو الله كو
ala fuk nganda bani adam hebata mojjer ha wona gongirante eden nyaagi Allah yo Allah wad men gongirante be haloobe gonga nangobe gonga saltobe fenande sen jeewi der qur'an yimbe yanobe nganda wolde jeebe ngoppi izo wobbe non do lundi da annabi jo artinde yimbe fu hebe ngari pini tan bi kay man na jogino ngantu me tato kay jabaani fende kali ngantu fu ala jahani tan ay beru non Allah dandi bi yaafi be battugo be kali gonga ko fennobe kalki ko non kadi heji tan kadi fenande wonde jikku bondo tan bayru yakko sifanaafi yebbe anani annabi sallallahu alaihi wasallam yu ayatul munafiqi salas nani mali sarje o jalgal nafi geete tan so haali tan fenan du woni da haddatha kadhab so farani ma hun tan dundo do fodore ne so holni ma hun tan sa holni so holna ma hun tan jamfoto an muttafaqun alayhi ko don inna jia fenande ko jibinde ko rokkata ko fajira gal tangi ka peno wontan fajiri gona cerato do fenande gona hakkade ada happa yimbe ada takka yimbe on ka fenande ari anani dum do wonande ko jeetane rendoji ala fugo wonni sanata na anani annabi sallallahu alaihi wasallam jabani fenande ummu kulsum yi ganda yo lam asma ya uymi yan annabi jo masjid ka gowite fenane sona sedda to wonno hare isa da bay neddo ga halanta dum position ma e secret ma e point ma fort e point ma faible anani ton ganda am ko on bangi ina dagani habe tebe be fenana ganyo mabbe o kono gadol islah baynan nasi mujjitinde hakkunde yim yo lural no e bonde ni e limbe ko lurata e bonde ni fenade no e bonde ni mi wada don ganda masala ha don dagna seeda melma hawruji ni himbe biya kaari kay wallahi um horsimma de um yidma de seedan tan naati hakkunde mon taw so yi taw wana non wa hadithu ar-rajuli mar'ata e gorko kadi go yawtan de jom suudu mum mi dabbo hankali be handa ala mi an neddo fuga buru mi yidda hay sona dum woni ko yawtar tan dabbo jom galle mun rewtar jom galle jom suudu mun hadith mo sahih muslim anni annabi laysa al-kazzab alladhi yusrihu bayna an-nas wanani peno wo jahaw mojjere hakkunde himbe wa yaqulu khayra ka law he mojjere aw yunammi khayra walla beedo mojjere yardu yes anani dum do won hay deedo gedi wi'a ko neddo to yaaji no hen anani ko wi'ete fenan telman way bonde ni kono sen jeeyu hande go nam madahir wa halat muntashira bayna ghalibiyati an-nas da fasengaji penande halde idi fo ko himbe goppani Allah ta jaram fen beedo Allah al-kadhibu 'ala Allah wa rasuli anbiya ko Allah ada yide mun hadratul ilah walla ko anja hadato no ada halde Allah ko Allah yamir mun deedo gedi de ko Allah rukki gam min ngarbi dokkum mon walla di ene laal Allah der ciurel ma do saarti ridu tan ko onon gondi ton onon nyamde tan jardata yarande do penal go na nyimbe jogi ma confiance ngara ma mbiya nelaado kay wi mon dani wi weltani mo on ni ganda kaza ko kaza dum do fuko penal fende do Allah neddo hersani fende Allah hersani hafuru nelaal Allah kay wana keddido anani walla di yahara saggiti himbe ka anda da hala ganda adi yahado do publicite bidama addi bidayel ma himbe jaban biya ko nelaal Allah rokkuma kanko hor makko ko ni o wi ka ale ka bi dum do ale ka bi kaza wa kaza taw fanna jogi bida e dalal hada khata kabir wa ismun azim law bakkat maut jumradi wala taqul lima tasib arsal mukazib hada halal wa hada haram kun ngati fenade kun ngati nganda sifa demde mon tan jogi bidaaji mo dum be en dagi mbiyon hun dagi de kare ko haram taftaru ala allah al kadhiba fifino ndo alla fenan innal ladina yaftaruna ala allah al kadhiba la yuflihun Allah yi fevin tobe do Allah fenaade be gonta maled yo suratul nal ayatu tamdara sappo jago Allah yo yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannam mathwal lil mutakabbir wonnam nena darang jia fenan nobe do Allah be mbi ko Allah de wi nani Allah rukki be dedo hun tawana qur'an wona hadithul kursi mbi kam be jahadatu ilahi jamma fotum be kawritu do jida Allah gornam tata sedbe kalde mum tan be do Allah be do gummi tin tanya nazar ga jese den awli nabi mir nani joomi radi mata hijiran jahannam ko war ko wer ko janjo wonde yimbe mawnikinibe jangude qur'an mawnikinibe jangude sunna annabi mawnikinibe nangude dido bindi kanyum en bi ko no burde do gede fof nangata sona ko iwe Allah are mun en direct ko e yo non be bi kam ayuta suham munashara walla bi jahadatu ilahi rakketo ko annabi jo addi ko kay dum yonani be hejani be welani be won ko jeta be nata kalwaji mi be jaba hunde wonde taw jida na ko annabi addi do ko dum do bi ko ala baraji fo ko fenad anani dum won ganda de ro gede fo ko fenad in jahan annabi sallallahu alaihi wasallam kadaba alayya mutaammidan kala pen do am kay ina tey yo wat place makko e der jangol muttafaqun alayhi in jahan kadi fenade pur jalnudi him jaran dum non e hulbinade han wado be teatruji wado be ganda de do gede fo ko dum non ina pena pour jalnudi himbe tawa gonnam be do ko dum woni golle mabbe hankadi hunde fo ko penalti tan baleji kuru
annabi ji waylul liman yakdhibu liyadhhika alqawm waylu wadni fano wa jalna yimbe waylul lahu waylul annabi rufti an labdi ko waylu on de bora marawahu abu daud wa ibn daud wa tirmidhi wa ahmad wa darimi nani in jahen kadi fenade ada fena sanga den jeyata marsandismande yo an marsandisma o jarata sona ngolirda Allah hankadi pena sa feni a wundiri Allah yimbe ko law kala ko biya wallahi dum do ko hunde mojjere taw mojjani nani woni ganda wobbe ko non bada tigi nani ya woyli julo daddo wo wonda e jeegu mum ciormi taw ko pendo Allah herseta yoga hen na mawni na mudu ubba e nanugol sana yeta famdina mudu waylun dursita yoga hen na nyamlina beeda nyama ribaji mun na winda e deftere Allah bonde ko gollata so wi ummi to nyana daranga jome moddi ina wayno faddere kaadi jinne de wortata ko nam jaa yimbe ganda ne do hunde do fon andi mojjani biya wallahi dum do ko industrial taw wana biya wallahi dum do ganda ko kangi fewnira taw wana kango jaka walle no la hore rubi anani dum do go namdu fuko penal anani to won ganduda tedde gede ar funta yimbe adi wa dum do ganda ko industrial walle ko kangi pir taw wana annabi sallallahu alaihi minul kaziba o yena wi fenade wono wondore fenade kay niko gonga de ina tekkina marsandisma gayna addana dum sodede kono non ko momtata barki o hadith musnad da muttafaqun alayh hadith god annabi sallallahu alaihi wasallam yukallimuhullahu yawm alqiyamah god o yimbe tar non ton Allah noy hutade be kutu kupet Allah halata mabbe darata o dimti en gondal mum fi salatu bil hal fil fajir jarniro marsandisma no wondade fenane gondira fenane biya wallahi dum do ciormi jaa men tan ko dum do nani gonda taw ko fenane anani dum do ko buri yaadu gonnam sona ko Allah faabi wobbe sona jeya ko non ko dum woni ko halde kulaane Allah taw non deedo ko no way bonde ni bandiral ina jeya kadi penaay sanga mawqif harisan hangari an ko an doga halde gonga kala fenane batto hara saaji do gonga ferete walla nyingata haltan ko yidu fo yowon saaji gonga tan hisan bartan wa ko hisi anani walla penaale sanga to hariji gonno jaray ben nodda mbada ala bar kala wodo gonga no tiidi de min hala gonga tan no wuri ala gor fo no ko ganda wala ko haajuni membaade penaale seeda na takka hen anani ha tigdi go wono accident ji hen e bangal justice e nokkuji parlement justice ndaw penaale ndaw tobbe ndaw jirir halde hen gonga no mun tiidi fo fala moy na girro tan a ha do kay gonga o do kay ko mino firim a ko mino wadir ndani kay gonga onon hanki mawbe ndani gonna so tawi jawdi mun der gesa no bonni jodo do fada ha jom gesa hal ko miida fo mi yobma kono hande jeeta go moota tobe na nyakkita ko ci ina nyammina ganda gesa janani dutto kadi jaha kadi ganda su ya hayso njita ngonon ko wulde penali ina heewi tan hay fenande cukuril ma tan fenande cukuril tan wonda ko ekidde mo fenade so nji abdullah ibn ammar wi annabi jumi dar de galla men tawbe do famdi wana sabi o yi ngummi mi tambe ya fi jode nena wi arga ya abdullah arga arbi rukku ma hud annabi wi ko ndokata ma ko jidda rukku dem o wi mi rokka ma so ko tamarore be annabi ama innaka aw la ama annaka law lam tusarakani mutande ko fenande won abin nante fenande anani dum do fokko ganda fenande walla jaha wona fena pura yimbe jurmo dum gonan wi hana ganda sir adaf wa kasbil muayyidin anani garada fenade nyaago yimbe wallahi mbiya min ko non balam mi taw wana non jeena hande gonna wobbe nan jelo sa halnama ko be jogi ko tan haawet subaka foko go nangi salamil mun na jetti ver mun fi men wada gitu wala jetta produit ko do mara gite jikka cika gidda ko gumde taw harame jeedi don mabbe welde gite fo wala don mabbe sellude fo wala be nyalla darade fi o fi rouge e nangi sona cella joomu na do dara les nangi nyallira ndani kono nyalla fof ko go ndari tan en dendina go nam dama jamaaji ina kala hankadi go no be jira go no jogi dossier ja hewi be jogi operation be jogi nyaw baado ndani be ndani annahu marid nja gonnam hakkunde rendoji ko anda dum do fo gonnam gandata fo ko fenade walla feno wa ha joni ana da fena pura ha tawa supporteruji anani arjugi do tarwiji fikra jugi do fikra ma gora didi walla ada fena gonnam tad'u ilayha anani dum do fo ko fenade anani an sawi ko annabi rukku ma de do hunde dum do fo ko wadde tarwiji tan annabi rukku ma hunde cagal ne dina o gasi en gurnam makko allahi alayhi akmaltu lakum dinakum annabi wi cerude allah mi yettini an gadda do hunde ma bayri himbe jabaani ko laaki ba ko nela da Allah wi non jon joni min ciirti da dum do fuka sana di Allah faabdo e dum do woni yoga tan ganda e ko wite exam no ko wite anda joni ganda hunde jene bangal penale cangiti da ande hakkunde himbe ba jullu fona hani yawta do hore mun dento da gornam newnudu fenade fenade wona hunde newi ne tan an gandilu da fodan pena
nan go hunde hunde hulbini gor fon baro de gel yo wuppu yo tub anani arta normal gollundira yimbe ko wiyete gonga anani renta ko wiyete fenande go nam fajiragal salawr fenande wonam fajir imanagal ma yihi tagal mum ko jengul ko to wonata janje batta en kulbin nan nyaaji allah yo allah dal do en ko non kadi rentinde fenande islam ko no wi men yen keddo gongiranta gal ko dum woni ko jamirade anani as-sidqu fil aqwali wal a'mal dum non jia ko gudur laptude sifaaje julbe o kaari ko gongirante golle makko yaala makko fof ko gonga fodan ko kala fo artata e aduna tan ada fenatan من أبرز صفات المؤمنين الذين التي يتميزون بها عن غيرهم في الدنيا والآخرة. أنني قد أمر الله تعالى ورسوله بالصدق النبي جمير إن لا دمك يوان غونغرانت يوحال قوان أنني جمير آدم من تي غونغرانت يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين النبي جمير عليكم بالصدق وقني من ولد غونغرانت كالي قوانغ فإن الصدق يعدي البر gandir gongiran tagal fodatma ko fewde digande Allah digger kadi huccintuma ko aljanna tan serata gorko na hala gonga ina membo gongani yilo gonga ha winde bangi Allah ko gongirante muttafaqun ali annabi sallallahu alaihi wasallam yu ana za'im bayt o yimi ko beda gaddani neddo suudu fi wasatil janna hakunde aljanna liman taraka alkadhib wa ngaccido fenan o in kana ma za'is ko gajato to fentan wito ko chaakan en de ganda de wuputan nani adan gandi wonde gongirante ko dum woni sifa nganda jidaade sifa modjo anani ko nam sariyaaji l'islam di fogu dum jamir anani goto hukama wi alayka bisidq o yugo nam hal gonga tan gonga o yugo honum workudi tiddugal fofa ala saytan jogoda tiddugal hakkoni yimbe jogo gonga tan anani e mi bani adam tay gajum hakkil hay ka wopirani fenande fof kam ma wopirdum kanyum woni neddagal anani sa wopirani kare nganda fenande ma wopirum kadi batte bakkatu woni hen e gacce gonde hen de nyande jita da e ko wanda hen bandira non daga kande go ekidde ko e men wonde halde gongirantebe halde ko gonna membo den gonga nyaago den jomira subhanahu wa ta'ala wonde gonga yo nyibe der pittal men wona der berde men anani allahumma arzuqna as-sidqa wa waffiqna lil qawli wal amali bihi alen nyaagi allah yo allah arzuki men wonde gongirantebe halde ko kono kari eden nyaagi joomiraal subhanahu wa ta'ala yu hawrid yu al hawrdin golle men e go e hala men fuf e do gonga o jannibna al kadhib ya walla yu al wujti men fenande anani kal ko yute bangal fenande gonna walla men kadi goddita ko yute fenande fuf wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين